jam hirema Ceerno Seydou Sy mo cuuɗi men wolum nere taweteɗo hande e nder gendi Mali o ko musidɗo ma almudo ma Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agnam Yaroyaɓe ari weltade e hofnago ma e kadi e lamdal ngal kuccinɗa e mum eto jabade hen fodde seeɗa yalla kal teski hande noon ko ñallal jeslare go lewru mboy hitande 2023 ɗo e Agnam Dakaru lamuru ngendi Sénégal e somi tongi tan lamdal ma ko so tawi e nder leydi ndi neɗɗo jeeya won dawriyanke gonɗo hen mo jiidi leñol dawriyanke goɗɗo ne hen mo jiidani leñol beele wondudemo e goɗɗo mo jiidani leñol o ene tindina ko gañƴo leñol makko sen dokki yeru tan ndiɗo leydi hande Sénégal laami ɗum ko pullo ne jogi landa mum ene woodi landaji lundiɗi won e majji wona fulɓe ngoni toon beele hande wondude e landa goota e ɗin landaji tawa wondani he landa pullo ka beele ɗum ko anje pulagu walla holko pammi hen a jarama Seydi ngal ɗo lamdal ari koye e sanga ka jiɗmi lamdede ɗum ngati hande nde komi kaɓɓuɗo paɗam ngirtinɗo dadugalam ɓorniɗo wuttam filliti naatde e nder dingiral dawrugol gendi Sénégal wadde hen kala ko jurti so tawi waɗama ne nafa cuɓimi kadi landa APR cuɓimi wondude e mawɗo leydi Sénégal Macky Sall cuɓimi gollodade e député maire Agnam Farba Ngom wadde noon min kam mi heeɓi fartange mi wawa mataw tuumede mi yiɗa leñol ngol haade gondumi ko e ɓiɓɓe leñol ngol kono sabu waademi noon nde min haɗata kam jogade miijo wonande goɗɗo e to bangga min miɗo gonɗini to banggue dawrugol mone fof ene wawi wonde ɗo ɓernde mum jaggi ɗo ko wiyete leñol ko leñol e hoore mum ko dawrugol ngati leñol waɗi ko cuuɗi waɗi galleji waɗi leeɗe waɗi kinɗe waɗi leyɗe walla ni waɗa duuɗe nokkure hen fof wonko ene yonta neɗɗo dariɗo ɗon o fooɗanta ko nokkure nde o woni nde ngam nafoje mum keeriɗe wadde ay wonɗo tawata fulɓe poɗodira hunde ete kamɓe fof ko fulɓe wonɗo tawata wuro foɗodira hunde ngam leeɗe neɗɗo fooɗana leegal mumen e ko nandi hen dawrugol wonani tan diine kala naatɗo hen nanni ɗum hen ko faamu e fodde no yiiri e ko jotori somi darima e ɗum ɗo ene jogii gartam gonɗam hen gartam ɗam ne wona gartam keeriɗam
ene wona gartam kuftidinɗam won daratoɗo e dawrugol o ɓaggo e landa laamu tawi won ko jogii ko yiɗi hisnude won daratoɗo e dawrugol o ɓaggo e landa laamu taw won caɗele ɗe o jogii omo yiɗi dadde won gonowo e dawrugol tawa ko won goɗɗo dari o daro yidde wallude ɗum ngam gilli makko e on walla gartam gonɗam hakkunde maɓɓe keeriɗam won daratoɗo e nder dawrugol tawa nannimo ɗon ko yiide miijoji moƴƴi jogaɗi e soynade somi wondi e oɗo min ballotiri haa ko min ballodirta ko yaaja wawa jibinde hunde ɗum so waɗi ma won gartam leydi ndi e mbaadi kubtidinde gartam leydi noon fuɗɗorto koye neɗɗo reɓa ha yetto e nder wuro ha yetto ko wite falde diwan ha yetto leydi fof haadi noon neɗɗo wawa wadde fof mo ene rema fuɗɗorto koto koyɗe mum ɗo goto fof daroɗo mum ɗo yo heɓ fodde mum yo waɗ kamne ko foti wadde ko so tawi nokkuje fof mbayi noon ɗum renta ko ɗum wonata ɓamtare leydi he kala sengo sen gartiɗo banggue leñol e fawi ko yimɓe ɓe won mo ganduɗa dawrugol mum ko leñol makko ngol woni dawrugol makko kala mo o jiidi leñol ko yiɗi fof waɗa no yiɗi fof waya on ɓuranimo mo o jiida leñol ngol ay o ko leñol ngol ardini hen saha yidde makko nde ne nafa saha kadi ene lora kono noon hunde so ari ha e yidde hankadi ɗum ala ñawore won mo ganduɗa ɓiɗɗo leñol makko heɓa so yiɗi woni wada ko bonni kono hay ɗum ɓuranimo goɗɗo pewnomo wona kanko o pular haalino hen ko ɓooyi wi ko bande ñaami tuuti ɓuri ko goɗɗo ñaami doli ay ɗo ko haala ha heewi sikki ala mo gonduɗa ɓadiɗo mo o daña jaam keƴa hen caɗele keɓa mo ɗe jottoma o defa o ñaami e nder wuro ma e nder leegal ma e nder enɗam ma an sa ñamani bande ñaama ay ɗo so neɗɗo rewri gonɗon sengo neɗɗo leñol makko neɗɗo wuro makko neɗɗo diwan makko o fondata ɗum e goɗɗo mo wona on so tawi noon ko nafoore heerinde goɗɗo ne wawi nafdemo ko neɗɗo wuro makko nafatamo goɗɗo ne wawi nafdemo ko neɗɗo diwan makko walla ni leydi makko walla ni leñol makko nafatamo o abbo nden ɗon yidde e fodde yiyande won darotoɓe biya wonde min mi wona leñam leño mi wondaka o ko pullo o ko sawro kulle o ko bambara o ko joola o ko séréer o ko jolfo o ko capato mi wondaka ɗum min darata mi tan ko jogiiɗo yiyande fewnde mi wonda e muɗum ngam ɓamtare leydi sinno jiyande ɗe fof ene ñiiɓi eɗe gonɗi eɗe mbayno ɗe poti waade ni yimɓeɓe fof ne mbawno waade noon tawa caɗele ngala ay mo jogii nden yiyande o so tawi heɓi geɗal leñol makko yaltat geɗe leƴƴi fof jaltat so wonti noon yimɓe nguuri ko nguurdam dene so tawi ɗe mbaɗama e jeyge wotere kala waya hoore muɗum wadde gartaten ko e konngol ko bande ñaami tuuti ɓuri ko goɗɗo ñaami doli e kono to bange dawrugol so tawi oɗo neɗɗo mo wondi o
ena loja golle ɓamtaare leñol makko. Oɗo mo wondi ene leɓta ɓesngu leñol makko. Oɗo mo wondi ene telɓina geɗe leñol makko. Wadde ɗo so tawi o woppi neɗɗo leñol makko jaakoraɗo wonko wawi wadde ko nafata, walla baɗɗo hunde ko nafi ha yimɓe ji, o woppi on o abbima goɗɗo mo yimɓe paami darnde mum ko yidde ñifde ngolɗo leñol e te koye maggol jeeya. So wondoyi e on ɗo pulaari ene wiya tuumaɗo cukuñaagu so tawama ne soccoro korlal tiggu e ngan sanga ɗum metti wulante. Garten tan e wiide sinno ko sago ko dawrugol ɓurgol ngarɗude ngol wonata e nder leyɗele men. Yimɓe fof ndendi poti e leyɗele ɗe. Kala laamiɗo fondat ɓesnguji ɗi hokka goto kala ko haandi. So tawi wayi hono noon, so yonti ɓen ardiɓe ɓe gaddata ko gini golle maɓɓe ko tuuba ko mber ko programme. So ɓe gaddi gini golle ɗe wiye min ginol gollam nani ko ni jiɗmi gollorade, goɗɗo adda goɗɗo adda goɗɗo adda. Ka joom hakkille keɗoɗa ko ɓe kaali, ka joom hakkille ndaara ko ɓe bindi, ka joom hakkille laara holto umma e holto yarete e holɗo jurtiɗa faya. Ay caggal nde ndentinɗa ko ɓe gaddi ko fof, keɗiɗa ko ɓe kaali, jurnoɗa yiyande ma nde hol hen ɗo ɓuri yarude. Gabboɗa e on, gollotoɗa e on, jortade on so tawi heɓama ma ñawdu joote. Ɗo ala bandiragal, ala enɗam, ala cehilagal, ala nafoore heeride, ko gendiyankagal woni yidde gendi mum. Hay hame noon ko heewi wayani noon. Wadde so tawi ko heewi wayani noon, pulaar wi cakkudima yo taw jiman ma hen ko cakkama. Mo mbawɗa fottude ɗum mbiya kaari, mo mbawɗa dawde jaaha galle mumen, mo mbawɗa yiide joom galle mum, joom suudu mum, ɓiyum, jinnaɗo mum, mo garata damal galle mum a wiyetake a natata. Dañowo jam tina keƴa hen, daña jamalun yettoma. On so tawi lamdima, goɗɗo lamdima mo wona on, sikki ala yiɗande hoore mum wona tan añande bandum. Ma taw ko ni tan mbawade mi haalirde, wasata famambuyaji kewɗi ma jol e nder haala he, woɓɓe kadi daña hen miccanɗe ko ɓuri ni ko kalaten ɗo ko. Se garti noon e min hooram, min Ibrahima Oumar Kane Kataleyo Mañam Yarayaɓe, ñalawma hande ka ene jogii leyɗele won e landaji mi wawata yaadude e mumen ngam teskade baɗate ɗe baɗi walla soynade ko ngoni e dow mumen. Ndeke noon bonnowo sa walli ɗum, so bonnande nde feeñi aɗa tawa. Geno noon andi ko fewata ko, kono jogii kam ɗo hakkillaji jowi e nder gendi Sénégal hande. Min Ibrahima Oumar Kane Kataleyo Mañam Yarayaɓe, yiyandam ko wootere, wona tan ni yo pullo laamu, ala, ko pullo laamiɗo o kay. Oɗo ɓuɓni ɓerɗe. Holno ɓuɓniri ɓerɗe? Sinno ko sagam tan yo taw ko pullo, geno waɗi o woni pullo. Kono haamene wawno wonde o wona pullo, o wona pullo bonnuɗo, pullo kersinɗo pulaagu, pullo gaddanowo fulɓe wiyeede ay min mbino on ni cali ɗon. Kono o woni pullo dariɗo ñawduɗo joote, pullo dariɗo baɗɗo ñalaade, pullo dariɗo golli golle mantiniɗe. Haaloɓe ɓe mbi neɗɗo so tawi haccitima o wottinima, sikke ala so fodanima hirande ɗum ne deeƴe nofru. Dokkuɗomo kaccitari hokkuma bottari, on ɗo wi so tawi wima mami addane hirande, ɗum ne deeƴe e nofru, ne deeƴe e hakkille. Eyi e tongol tan yimɓe potani habde ngam won gueɗe
goto fof ne jogii yiyande muɗum yo taw tan yiyande nde ende yumti ende selli ende ŋarɗi mbasa jaggirde bande sabu tan on gondani mbattamo gaño fooɗo mo noon e mbaadi fof o ara o ɓeyde keewal beele ko jiɗɗa ko laato kanko ne omo wawi wadde hono noon wadde ko wawi wonde fof mbiyeten tan ko yogen hokku en fartanŋeji wawde wurdude wawde yaadude wawde gonɗude eko mbaɗeten ko mbasen bonodirde sabu dawrugol koko gasata ene wawi gonnoɗo ɗo hande janggo wonta to ene wawi gonno to hanki hande wonta ɗo wadde noon mi heñora ɗon kam minene wiide e nder gendi Sénégal mbiɗa wiya APR yo darnu dande muɗum yo gandu goni ko e lawol moƴƴol Macky Sall yo darnu ganduɗa dande mum no pulaar wirata dani e nder hande gendi Sénégal kala hen to yaɓɓiri mamre boddi soppatamo sabu wonanimo ɗon ko golle e balle e teddugal mi salmini kala daraniɓe dawrugol e inde Farba Samba Ngom e indam heeride ɗum noon bandiraɓe tedduɓe so tawi on jii kasante leñol hande ene dari e dawrugol hoto haw on koy ceernam Murtudo Samba Diop wi dawrugol ko sippiro sa sippiraka tan ɓe cippira ɓe jana e dow ma ɗum noon jokken golle yo gene won ballo ceerno Saydou Sy mi etima jaabade lamdal ma ko pammi hen ko mi nannori hen noon minnene yiɗadam ay ko ɗum ɗo woni dawrugol sa namnama hunde nde tan anna nannata hen ko pamɗa ko jiɗɗa ko nde wanno koye hirjino enen foof gonɗen koye ƴewde mbete hakkillaji jumtuɗɗi paama holko nafata en jaaden hen naftoroɗen foof ɗum noon wondude dawriyanke mo wona leñol mum firani anji leñol mum illa noon taw ko dawriyanke paamaɗo so tawi heeɓi koko bonnanta leñol paamaɗo so heeɓi no bonnana leñol on wondude muɗum ɗum ɗo wona ko nafata leñol kadi so tawi o tumama wona gueɗe ene wawa teskede yo gueɗe won ballo ɗum noon yo wuuro daraniɓe e leƴƴi mumen yo wuur daraniɓe leyɗele mumen yo wuur daraniɓe ndimago yo wuur daraniɓe guidgol neɗɗo kala wonata kala ko omo wona tan yo won gonga e makko yo gueɗe won ballo no mbinoɗen to fuɗɗode ni ko guiɗoma Ibrahima Oumar Kane katal leñol añama yoroyaɓe tongode ɓolum jeeɗiɗi jeegom e tati nayyi e nayyi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenato sengo WhatsApp tongode gendi jeeɗiɗi nayyi jeeɗiɗi jeegom e joyyi jeeɗiɗi ɗiɗi jafɗon tongode ko hesere mbiɗen ko jeeɗiɗi nayyi e jeeɗiɗi jeegom e joyyi jeeɗiɗi ɗiɗi on jarama yo gene won ballo